nande e dente he o jeeya ko ɗo wiyete Sinthiou Dangde o wi wo innitorto o ñalawma hande o wi koto Rindiaw nene makko jeeya ko Rindiaw kadi ko Mbayo o naatiri e dental he koto banggue dewol makko o wi yo en jaafomo noon o ɗeɓi yejjidde salminde o wi omo rutto nde tawno ko baɗiɗo yanata o wi omo salmina omo juuro mawɗo wuro ngo e almami wuro ngo e hohoɓe rewɓe hen wuro ngo mawɓe hen e sukaɓe o wi kanko o jeeya ko Sinthiou Dangde toon bam makko jeeya nene makko ko Rindiawnajo wiyete ko Ruqyata Mbaayɓe woni kalɗa joni Mbaayɓe no kewi nandiɗinde o wi woni sababu naatgol makko e fedde nde ko Oumar Mbaye Silla o wi nde o naati hen nde o tawi dental ngal ko ngal alliyan keewal ɓolal o wi kadi ko ngal enɗam keewal enɗam yan keewal o wi ɗum jokkete hen caggal juurade mbo ɓe o haali ɗo ɓe o wi omo yetta hono ceerno Muniru Ba e ahaleɓe muɗum pop e nene men Ruqyata Sada Mbaye e dendagal rewɓe pop caggal ɗum o yidde andinde en tan weltare makko e musidɓe makko ɓe o ɗacci toon ɓe o jogorno ardude dañani arde saabi ngantuji o wi o haaldino e Mariame Mbaye e Farmata Mbaye to Daara Halayɓe ɓen ina gonde ngantuji kanko ne o ari o lomtima ɓe won wonɓe kadi ga fotɓe lomtade ɓe ɓe lomti banggue mumen kanko ne o lomti banggue makko ko duwade tan yo Allah ɓeydu dental ngal ɓamta ngal amin nde wonno ko ngal l'islam keewal l'islam yan keewal Allah wi e nder Qur'ana innamal mu'minuna ikhwa julɓe pop ko musidɓe ɓe mbiya ko yoɓe moƴƴodir hakkude mabɓe hakkude musidagal mabɓe ɓe ballodira hakkude mabɓe Allah subhanahu wa ta'ala wi wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu jokitude onon pop e ɓoggol Allah hoto ceere o wi onon noon on jogotima e ɓoggol Allah on ceerani on ndendi e bandiraɓe moɗon to banggue gurol e to banggue dewol eɗen ñaago Allah yo Allah juulnu balɗe ɗe ardiɓe ɓe e hohoɓe maggal pop Mbaayɓe ɓe fof e jokkiɓe e Mbaayɓe ɓe fof o eɗen mbasiyo tan subhanahu wa ta'ala wi wa ta'awanu ala albirri wattaqwa wala ta'awanu ala al-ismi wal udwan ballodire e ɗiggira Allah e moƴƴereji Allah kala ko wona ɗum ko luundi ɗum hoto ballodire hen eɗen noon ballodirɗen koko Allah yamiri koko nelaɗo yamiri to banggal Allah to noon to banggal nelaɗo ɗum woni ko rendini en sababu mum ko jinnaɓe caggal haqqe Allah o ɓurɗo mawnude o e haqqeji fof rewi hen ko haqqe rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam haqqeji jinnaɓe
ɓili ɗon ɗi haqqeji ɗiɗi fof noon yo Allah wallu en nde tinnotoɗen heen e reende ɗum e daranade ɗum yo Allah hollu en hoore muɗum nde wonnoon ardi ko andude Allah e andude no rewrata Allah rewa Allah o wi ngalɗo dental e hono ngal dental haa to dente ɗe fof kaaɗi kode kawruɗe e yamirore Allah rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam o wi wa ida amartukum bi amrin fa'tuhum mastada'tum o wi somi yamiri on yamirore garde e yamirore he fadde ko kattanɗon heen e terɗe moɗon Allah wi la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha Allah wi defaani e fittaandu so wonaa ko fittaandu ndu hattani e nder hattan men noon mo walli en o haa mbaawɗen renndude e nder koye men e renndinde enɗemeeje men haa ɗum renda fof fawi ko yamirore Allah o wi sabu haqqe koddigu ngu en daranima ɗum hakke l'islam o en daranima ɗum hakke enɗam ɗam en daranima ɗum fofof hawri e dental ngal ɗo gadoroɗen ko noddodirde nde noddodirɗen nde nootodirɗen gooto fof kadi ardi e yidde mum e pellital mum haa yettiiɗo arɓe ɗo ɓe noon no ɓe potiri fof hay sinno ko ɓe ɗiɗo eɓe poti e ujunere neɗɗo to banngal jokkere en ɗam dental fuɗɗi koye ɗiɗo haa ujunnaji arɓe ɗo ɓe lomtiima ɓe ngaraani ɓe jooni noon enen arɓe ɗo ɓe eɗen ñaago Allah yo Allah duumnan en ɗum duuma haa yeeso nde wonnoon ko arata caggal ko e enɗemeeje ɗe pop e sukaaɓe arooɓe caggal ko ɓeen mbaɗanaa ɗum ɗo yo Allah sembinen newnana en reende haqqeeji koye men e ko Allah yamiri Allah sembina en reena en haqqeeji tagore Allah nde haa kayɗo fof nde jokkondira hono ndi